weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to towde lagge waali sooma mamaje kon waktu yoni ha to gurel sarɓe caski baydi kaw eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men leydi sénégal hoore jagoɗo ndi ousmane sonko hande o tawama e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe toon to sarɗiji ndu leydi sénégal wa arti e nam e jabtade yogay namde sarɗiyankoɓe fitinaji bannoɗi toon to université ha tenti noon debati gorkaten kame caktugola yogay inde ɓen joguiɓe on ñaw biyeteɗo sida toon to leydi mauritanie hewɓe ceppi hanki o toon wadibo taw ko yaadiɓe fedde darnide haqqe innama aade iran ɓe eri noon ko neɗɗo mabɓe nangado to neɗɗo citte ko ɓuuri yawde e yaccade to bamako leydi mali teskama ko ɓeydogola coggu tew haɗani ɗon tan yeehi ha toon to ñordi sahela ko caɗele nden ka e kisal jeeyi ko fate yogay cogguji ɓeydade hen to Guinée Conakry tato ɓen tumanoɓe wargoji bannoɗi nogas jeetati septembre 2009 mbawi accitede taw ko yamirore tambiɗo saria leydi ndi ɗum ko caggal nde mbaɗi duuɓi nayya e kaso dosiño ɓe tawraka gueɗe ɗe ɓe tumaɗe kabruji men ma en jaa toon to Burkina Faso Burundi RDC Congo Gabon ma en jaa toon to Côte d'Ivoire kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuuɗo jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓala walla danwal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opéré jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden dando faade kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mo bare nogase nayi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no gowɗen wadde kala kikkiɗe lewru korka sanga kumpital mon e ɗemgal pular eɗen jaɓɓo musidɗo men guiɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane addana men wasiya kala kikiɗe ha toon tuluk sayba gorgol ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo gardirɗen e julɓe ɓe sikki ala ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr korka ene waɗi ɓuural manggal ne ko ene korka ɓuural manggal ene korka ene addi ɗum hadisaji ene addi ɗum ayeje qur'ana anduɓe fof ene kawri kam wonde ɓuural korka kam ɓuural muɗum ene mawni no feewi sen tumnima e konngol nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi julɗele joyɗe hakkude julde e julde fof e hakkude aljuma e fewde aljuma e hakkude korka fewde korka o wi ɗo yolde wonde ɗo nde ene hafra bakkatuji gonɗi hakkude ɗo nde ɗon ɗo goɗɗitiɗa bakkatuji mawɗi ɗi no pamirta so tawi a juuli waktu tisubar hakkude ɗon e takkusan so tawi won bakkatuji mbannoɗa ɗon so takkusan ari ene momte ha laaɓa ɗon ɗo goɗɗitiɗa bakkatuji mawɗi ɗi noon ay so tawi kadi a juuli juma hakkude ɗon e juma gartoyowo o dendagal bakkatuji mbannoɗa ɗen so juma goɗɗo ari a juuli on ɗon juma ene momte bakkatuji lombinoɗi ɗon ɓe ha laaɓa o wi noon ko ɗon noon ɗo goɗɗitiɗa bakkatuji mawɗi ɗi o wi ko noon kadi so tawi a hoori lewru korka handu gasi ay tuggi ndun noon lewru korka ha lewru korka mo wuuri artoya bakkatuji mbannoɗa ɗon ɗi so tawi lewru korka arti bakkatuji lombinoɗi ɗon ɗi ene momte ha laaɓa ko ɗon noon ɗo goɗɗitiɗa bakkatuji mawɗi ɗi habri hadis o ko Muslim to deftere en wiye laaɓal o wi ko noon kadi nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi on mo hoori ramadana taw omo gonɗini ɗo Allah ɗo omo gonɗini Allah omo gonɗini ko Allah yamiri yo hoore omo hasbiti kadi wonde kadi ko Allah yamiri yo hoore ay o omo hafrane bakkatuji makko gadinoɗi ɗi fof ha laaɓa habri hadis o ko Bukhariyu e Muslim e Abu Dawud ɗon ɗo ganduɗa korɗa lewru korka so tawa ala gonɗini Allah aɗa hasbiti kadi wonde ko Allah yamiri yo hoore aɗa ɗofti yamirore Allah o wi ene hafranma bakkatuji mbannoɗa gila ñande jibinoɗa
ha kan ɗon korka bakatuji ma ene momte ha laaɓa o wi ko noon kadi kanko nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadi o wi ñande yawmal qiyamata o yi gorko goto e leñol makko ene lehano rawandu ni ene leha ene rawandu ni ene wonde ɗomka o wi weedu woturu noon ene woodi ari wi ne yara ɗon haɗa yarde e weendu he o wi ƴeew ari lewru korka ari korka nangi e jungo makko nayimo yarnimo hawɗum ɗiɗi habri hadis o ko abu zeydi walla azabadiyu wa ɗabrani ko ɓeeɗo kabri hadis o wi no paamirta weendu woturu ene woodi ñande yawmal qiyamati yimɓe ngari ene jara heen kanko gorko o ari omo lehano rawanu ni o ari o wimo yara o haɗa o rutta baligaji mbi o yarata heen o joñi bange o jooɗi toon korka ka o hooranno ka ari nangi e jungo makko nayimo to weendu to yarnimo hawɗum ɗiɗi ndeke noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe korka so tawi a hoori no wiirani ñande yawmal qiyamati a wondata e ɗomka yo Allah hokku en korka yarna en ñande yawmal qiyamati e weendu ndun ɗon o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo ligseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. a jarama ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi ha toon to ligseyba gorgol kompital men eɗen ngala pulara hande o yeeso ɓen sardiyankoɓe toon to suuf sardiyeji ndu leydi ndi Sénégal tawama toon hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko e yeeso ɓen sardiyankoɓe ne wowno noon e kala sa so arino sardiyankoɓe lundo ɓo ɓuuri hen hewde noon waɗa ɗum ɗurno wonande ndeɗon lulde kono ngol ɓe kolliti ɓayde ko actualité ji wonande gendidi e hoore muɗum maɓe tawtore kono toɓɓe kewɗe cuutaɗen ko fati banggue caɗele tawade toon to université Cheikh Anta Diop holliti ɓe duwanima on mawɗo hen o kono o yonnani wonande kay hutorade doole police taw kadi ko toon to duɗal Cheikh Anta Diop kono o holliti ɓe keeɓi kabaruji kay wonde duɗal ngal ma wat fitinaji ko additi ɗum jeeyi sawo ƴetti peeje mawɗe no fewi kono noon so tawi kay wonino ko wattude ne gasa ma wot no woniri ni kanko Ousmane Sonko o holliti o yonnani hay seeɗa inde ɓe joguiɓe rafiji sida kaɓe nanguiraɓe debati gorkaten kala ne sakte o holliti ɗen gueɗe fotani wonde saabu foti wonde tan ko joomum kalne so tawi inde joomum caktama ene wayno ko leydi kala a surta o holliti noon wawa haalde procureur o wonande kay ɓen saktoɓe ɗin dossier ji ɓen wonduɓe sida ɓe inde men beele kadi ɓen yaltimi ɗen inde ɗe mbawa riwidede nde tawno ala kala sariya leydi ndi ɗo yamiri neɗɗo o wonde cuuɗidi mum yo feeñe hewɓe noon jadani hen nde tawno ɓen wonduɓe oɗon ñawo koko ndaɓata yimɓe taw koye dow welede koye mumen wona taw tinani on noon gonɗowo hen raaɓa yimɓe welede hoore mum so tawi surtaka on goɗɗo mo raaɓi o wawata andude ndeke firtata ko on rafi kene ɓeydo tan layde ko wala ɗum ko noon kanko Ousmane Sonko wo arti noon e lugguiɗinade ko fati banggue caɗele tawetede to banggue université Cheikh Anta Diop ɓe garti kadi ko fati caɗele ɗi accident ji teskaɗi e nder leydi ndi Sénégal ko wona ɗum ko noon wonande maître Aissata Tall Sall arte siftindemo podoje ɗe o fodanno e lewru janvier ɓen remoɓe guerte hande ala hen kala ko ɓoosi haydara Aissata Tall Sall arti e caɗele université kame bourse familial e bourse ji étudiant ji kala e caɗele leydi ndi ko fati e debati goto kadi e caɗele raaɓo ɗi sidaji ɗi ganduɗa taw jomen koye wellitare koye mumen e welede koye men e tayde koye men wate yaññade ɗi question ngaji kala e yeeso o hoore jaggoɗo leydi Sénégal ma en gartoy hen noon tawi kadi wonande yewtere maɓe nde kala wawi gasde Cheikh Diba eɗen gandi ka woni jagoɗo finance kame budget kañumne hande o holliti toon wonande kaldigal hakkude gouvernement mo leydi Sénégal kame FMI banque mondial de développement ɓe mbawi artude kay e yewtere o holliti o saaha gueɗe ɗen kala ene ndewi lawola jagorɗo yangara Yacouba Diémé o holliti wonande kay otoji bireɗi Cheikh Sarif ɗi kala koko jahata suudu safara mumen woni tan koko jahata visite technique ɗum noon latoto ko tati lewru mars fandu so jomiraɗo haaji gam ƴeewede holtoɗe caɗele keedi so tawi keedi koye volant walla koye ponoje walla koye moteur saabu kala nde accident waɗi e nder leydi ndi Sénégal pittali keddi en walla hewɓe mbarmi en tawata jeeyi sababu koɗo to biyeteɗo
Cheikh Sarif ko minikaruji tokosi dogoji e nder leydi ndi ko kanji tan goni accidaji musti no fewi holliti ko contrôle visite technique gonga e gonga oto ƴeewe beele wona e kañum woni caɗele holto caɗele ɗe keedi ko jeeyi sababu ko ɗen otoji tan goni joguiɗi caɗele holliti maɓe gommin campagne luggo no fewi gam haɓade ɗi accident ji musti siftinmo tan ko ɓooyani accident musto waɗino e lawol Linguére ha ganduɗa noon hewɓe jeeyaɓe Wourossogui keddi hen nelde dendagal ɓe sugoji Wourossogui naɓe kala ɓeɗo hen rewɓe yaltuɓe ɗon e worɓe kala de jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nanabel jenna kamɓe e dendagal maɓe julɓe kala gartaten koye Moussa Bocar Thiam e gandi hanki goomu sardiyankoɓe rewindiɓe dossier ji biyaɗi ko dirtinaɗi ngaaluji keeɓi hanki on dossier ɓe jurnatima ɗum gam hollirde oɗo saha onne wawi nottade sariya leydi ndi Moussa Bocar Thiam noon jabtima ɗin konguɗi holliti so tawi kay ko kañum tan goto suuɓa gam rewrede ɗeɗon gueɗe hulani hay nokku hulani haydara ma notto so tawi arte nder leydi ndi ten ɗum haadata ɗum artude ala kala magistrat bawɗo kay nangude ɗuma rewni ɗum lawol so tawi koko tuuma ko so tawi tan ɗum ne woodi on wodani bawɗo waddemo ɗum o hulani hen hande o hulani hen janggo eɗen konguɗi o jaabi so tawi noon ko dossier Abdoulaye Diouf Sarr on ne joña ha ƴeewe kadi ko heeɓi hen ko ɓuuri hen labde G7 eɗen gandi ko syndicat ji wonde jangguinoɓe leydi ndi Sénégal ɓe kupliti natgol hofgo juuɗe natangol hofgo juuɗe ɗum noon ko hanki o e lulde mabɓe nde ɓe mbanno nogas e joyi ñalawma janggo maɓe jaltin hewɓe janggoɓe taw kadi koye duɗe ɗe kala ñande nogas e jeegom nde noon maɓe jaa hofgo juuɗe hatta ɗon tan ñande ɗiɗi ha tati kala wonande kay lewru mars e fandu ndu kala maɓe natan hofgo juuɗe wonen kadi maɓe jaltina sukaɓe hewɓe taw koye nder duuɗe jangguirɗe ɗe kala Makhtar Gueye kam woni cikko jamra noon ko catal diine daringal kaɓotongal gueɗe ɗe pewani e nder leydi ndi Sénégal kala o holliti alarba janggo o heeɓi convocation nottoyade gendarmerie mo Colobane gam luskoji ko fati e banggue yoga e konguɗi o haali e debati gorkati en debati gorkati en ne ɓeydo tan layde o dossier mo ganduɗa e kala ñalawma kesam hesamago ene naate ɗum ko caggal nde jagga ɓe tato ɓe mbaɗa e test sida ɓe tawa ɓe jogui oɗon rafi woni jeu balde ha tenti noon goto mbiyata Abdoul Aziz Diop ɓurandire Dabakh taw ganduɗa ko gondiɗo mami jeeya savon kanko noon on suko gorko tama omo jogui on ñaw o sa dossier o kala arti koye junggo makko gam hollirede o holliti wonande o leldima e hewɓe ni ɓe o anda limore mumen ɗon noon dossier o arti wonande kay ɓen ma jiile ƴeewe so tawi ngala on rafi beele kadi mbawa jogade ndimagu e cellal mumen o hollitini kankay o meeɗani jogade nden kay kisal ko ene haɗamo rabde heddiɓe ha tenti o holliti raaɓimo ko biteɗo Aliou Mbaye onno ɓe gandodiri koye laylaytol TikTok aɓe mbawi jokkodirde hen ɓe kala ko worɓe e kala ñalawma garɗo ɗe gueɗe ene ɓeydo sarade e nder leydi ndi Sénégal to Ziguinchor ko tato dari e yeeso procureur ɗum ko ñalawma hanki o kamɓe noon ɓe jofira peɗeli ko toon to Sierra Leone ittudeɓe toon sukaɓe rewɓe gadda toon to Ziguinchor ɓe jeeya ɓen sukaɓe rewɓe mbaɗa ɓe cuuɗi moftaɓe ɓen mbawa yeyde koye mumen kono ɗum ko noon goto biteɗo FKT joom galle o noon qirlima kañum luyɓe galle o MF on ko ballidiɗo wonande on itto MC toon to Sierra Leone kamɓe kala noon ɓe mbiyama teɓ mbaali jammaɓe gadiɗo to kaso to Kédougou ko nayo nanga kamɓe kala ɓe jeeyaka e leydi Sénégal hen ɗiɗo ko chinois ji ɗiɗo heddiɓe ko malinaɓe toon to Saria tenti noon wuro witengo Sata Dougou kamɓe noon ɓe garno toon ko yiilade kay wonande gueɗe kaɗaɗe gasri kanŋe tawdi rewani lawol ken tolno 50 millions woni ko teta e juuɗe mabɓe to Saint-Louis ko touriste France naɓe tato mbiya teɓa ɓe nanguira ko huuɗo bonko ko Ewan mo duuɓi nogas e jeegom goɗɗo Eliot mo duuɓi nogas e ɗiɗi no kadi Adamel mo duuɓi nogas e jeegom kamɓe kala noon ɓe nanggama police mbaɗama garde à vue leskoji ene jokki e maɓɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital
men e leydi sénégal paɗen ko toon to leydi mauritanie directeur général kaggulaɗe mo noksoda jaɓɓima taw kadi ganduɗa ko bateau keso jaduɗo e jamanu pilote mo mbiyata a bateau maqama ne wawi taw ko jara ko transport giwɗo toon to irlande taw ko jaduɗo e jamanu ɗum noon ko yidde wallidde wonande kay maaje mauritanie ha transport mum ɓuura kadi wonde e kisal ya ngara eɗin sifaji kala muɗum hoorejo leydi mauritanie mouhammed wulde cheikh al qaswani joɗodima nonne kadi délégation giwɗo toon to sahara occidental taw kadi ɗowi on délégation ko hama salam ɓe mbawi noon joɗade hoore leydi mauritanie siftinde moon o délégation joɗoñoma toon to états-unis amérique beele kay jaam wawa artude toon to sahara occident kono ala kala ko si e yewtere mabɓe toon to galle lamorgo toon hollitiri jayde sahara média nde leydi mauritanie to Nouadhibou ko hewɓe ceppi toon taw ko yaadi ɓe cetal iran mauritanie taw kadi ko darniɓe haqqe innama ade ɓe ceppi noon ko yeeso wonde ñaago ɓe ceppi ko yeeso tribunal mo Nouadhibou ngam hollide kay neɗɗo mabɓe almorabita mahmoud nde accite ko ɓuuri yawde on jagganoɗo ko fati dossier ji taw kadi ko haali ko o takka hen koko wodani goɗɗo kadi nanggaɗo ko toon goɗɗo kadi nanggaɗo koye seppo toon to diwan mo Koboni nde ko mbiyata tan ha ko toon wo nangga on noon woni on nanggaɗo on noon on nanggaɗo kañumne ko hanki nangga taw ko ɗin seppoji ɗi ngalda e yami hoore taw kadi ganduɗa ko toon to diwan Koboni taha nokko mbiyata tan ha hewɓe noon yaadiɓe on fannu kolliti yo accite ko ɓuuri yawde e yaccade kankon Sidi Mouhamed Wuldu Abala woni on nanggaɗo hanki o kañum taw koye seppo ngalda e yami hoore gouvernement mo leydi Mauritanie ummini campagne haɓade accident ji jamma tenti ɓen ɓe doguirta sesa e laamogo leydi Mauritanie hay nokkuji goɗɗi kala o campagne ko ustugol accident ji ɓe erima wonde yimɓe ne ɓurata wawde rentade taw koye ɗin fannuji ta a joura Wuldu Cheikh o woni gardiɗo ngal cetal o holliti ɓe jaltini ken tolno e temedere capanɗe jeegom million taw ko koppareji ugguye coodi bisuji nayyi wallidde ɓen sukaɓe wonduɓe andi kappe en taw kadi totti ko jagorɗo balle kame rewɓe beele kadi ɓen sukaɓe yahoɓe école aji mbawa jogade bisuji men taw joomum ne wawi ngabbinde hoore mum ene wawi jippinde hoore mum taw koye dow ɗiɗon sifaji kala fannu awo leydi Mauritanie yiilade to caɗele ɗe keedi beele wawde ñawdude ɗum ko jonde hanki latinde hakkude awoɓe ɓe leydi Mauritanie délégation mabɓe hakkude mabɓe hoore jagorɗo leydi Mauritanie Mohtara wol ajayi ɓe mbawi yettude toɓɓe jaaƴi no fewi ko fate fannu wallidde awo e darnude lappi awo ha e ñiɓirde mum e jofirde mum kala beele kadi wawa wadde recruté ɓen gollotoɓe nder leydi ndi gam teskede caggal nde jagorɗo awo hollinno ɓe qirlima wonde liɗɗi ne ceeri sey ɗum sababu noon ko ngakkugol finance kame ngakkugol ɓen awoɓe taw koye dow ɗiɗon fannuji paɗen ko toon to leydi Mali Bamako tinama ɓeydogol prix taw ko kiloji tewa hewɓe duggoyoɓe noon kolliti ɗum ene muuse mabɓe no fewi buuse ɓe kolliti jeeyi sababu noon ko daabeji ɗe giwatto no woɗɗi no fewi tene ko caɗele nden kay kisala ɗum jeeyi sababu kamɓene koɓe codata ko ne seeri jeeyi sababu kamɓene soɓe jeeyti jeeyi sababu ceergola teskama ustogola moftirdu carburant e nder leydi Mali Bamako ɗum ko cetal goomu rewindigal rende ko fate carburant e nder leydi ndi caggal jonde ɓe kolliti teskama ustugol no fotiri kala gaten koye cum marché mo mbiyata dosolo Tarawore taw kadi ko jeere sungani kora kura jafoɗon nden jeere sumnode yontere yawtunde hakkude jonde gouvernement o kamɓe ɓen yeeyoɓe délégation mumen kolliti jeere nde sumino hitande ujunere ɗe sappo e tati 2013 2018 2021 et 2026 taw kadi koye yontere yawtunde kamɓe noon yiddeɓe ko ɗe gueɗe yo kiit ha laaɓa natta nde jeere kala nde suumi hewɓe jaltat jeere tene kadi ko caɗele mawɗe no fewi wonanta jomumen Saydou Nourou Niang woni inde makko
candidat toɗɗaɗo ɗum noon ko ñande altina hanki o woni toɗɗaɗo gardiɗo wonande kay président de la délégation régionale de la chambre de commerce industriel ton to Mali ha ton to hay kala koto hay noon o toɗɗa ɗum ko hanki o foti maw dar hen darde tinde no feewi ha tendi to banggue wonande prix ji kame commerce e gueɗe de kanani ngakkude wasa ngakkude hay seeɗa taw koye dow ɗiɗon sifaji kala muɗɗuma teskede ɓeydugol cogguji toon to ñorodi sahela ngam teskede caɗele nden kay kisal ken tolno hande lebbi 6 eɗen gandi uddere ne teska yogay diwanuji yangaraji ɗi wonta yangaraji beɓɗi no feewi tenti noon ɗinotoji gaddoji ko wayno nguura e jaltinoji ha tenti kadi ɓen yahoɓe guesseji men eɗen gueɗe kala ne jogo caɗele e kala saha hewɓe kolliti gila korka dari cogguji gueɗe guuraɗe e nder lewru korka wayno pomme de terre basalle nebam ɗen gueɗe kala sukara café koko ɓeydi ha ɓurtine sowo ɗum fode laabi 2 ha 3 hewɓe kolliti hen caɗele mawɗe no feewi taw koye dow on sifa caɗele sahela togo holliti o sama wet jungo hewgo sembe faade Mali ngam habtade yogay pelle joguitiɗe armée ji taweteɓe Sahel ko wayno AES Burkina Niger Mali wi noon ko hoore jagoɗo walla wi noon ko jagoɗo affaire étrangère mo leydi Togo taw koye dow oɗon sifa sen giwi to leydi Mali paren ko toon to Guinée Conakry tribunal mo Conakry suudu ñawore towno ndu yamiri ko ɓuuri yawde accitgol on juge ñawo biyete Aboubacry Thiam o yamiri tato wonande koninkoɓe nangganoɓe ken tolno e duuɓi 4 mbaɗa e kaso nde accite dossier mabɓe hanki o kala kay hujjaji ɓe jiyanen kala koɓe nanguiraɓe ɓen tato noon tumanoɓe e fitinaji bannoɗi 27 septembre 2009 ha ganduɗa fate viol wargoji lepte eɗen gueɗe kala ala hen kala koɓe nanguira Georges Orient wawi accitede hen wande Jean-Louis Kame Thomas ɓe tato kala oɗo sa siso yamiri yoɓe accite ɓe koota galleji mabɓe to Burkina Faso ñawore douane tumaɗo e mbuñari kame avocat tumaɗo ɗin fannuji kala woni magistrat ji ɗin caggal lepte kewɗe kay maskura piile ɗe ɓe qirli kay wonde ɓe piyama no feewi e nder dumburɗi mabɓe ko hande ñawore mabɓe sa mata ma en garto e oɗon kabaru so tawi en keɓoyi hen ko laaɓi so tawi jomiraɗo haaji to Côte d'Ivoire ko pelɓodiral hakkude leƴƴi bongal waɗi ɗum ko sukaɓe nokkubireɗo nokku hakkude sukaɓe malinaɓe ivoirieji nokku biyeɗo duwe kuwe ɗum noon koye wuuro wiyetengo bagowe ɗum addi ɗum ko caɗele moto ko jeune mo ganduɗa ɓuuri hewɗon ko remoɓe waɗi noon piile musde ha suka goto wasi en fittano muɗum en keɓani ko laaɓi maayi ɗo beele ko malinaɗo walla ko ivoirien waɗi noon hewɓe gañiɓe en laamu leydi Côte d'Ivoire nottimen beele jaam dumiɗo wawa artude to Nigéria bowal laaɗe diwoje ngal Lagos koko sumi hanki o jamma waɗi hewɓe noon jayiyaɓe hen boomiɓe hen gañiɓe hen waɗi faabaɓe hen koye dépôt carburant ɗum woni ko sumi rapport jaltuɗo taw kadi yaltin ɗum ko ɓen yurnittoɓe ñamoɓe tebbuli e nder windere nde ɓe kolliti Nigéria jeeyama e leyɗele 3 ɓurde wawde ñamde rewandu walla mbiyen tew dewaɗi caggal Corée du Sud no wondi kadi e Vietnam o saha Nigéria nder Afrique woni leydi gadidi taw koye dow oɗon sifa to Burkina Faso jonde 24 25 26 yogay jagoɗe AES ɗum ko caggal 22 no hollitiri wonde hoore jagoɗe Niger Ali Mahamadine Lamine Zeyne ɗum ko caggal jonde joni toon huccam wonande hitande ɗimmire AES toon to Burkina Faso nden jonde jogori yuɓɓinede hande o ha fayenma ɓawo janggo o taw kadi fawi koye juɓɓudi golle wonande leyɗele Sahela Burundi RDC Congo Burundi udditi keerol muɗum
ɗum ko hanke ɓe gujjitingol kergol ɓe gudduno ken tolno e lebbi tati ɗum ko caggal fitinaji bannoɗe armée Kinshasa kame hobel M23 AFR ɗum noon ha ganduɗa waɗi RD Congo naɓe hewɓe dogɓe moltoyiɓe toon to Burundi ha jeeyi sababu noon Burundi gam anje fitinaji layde nde tawno jorgol ne sumala keccola ɗum jeeyi sababu noon ɓe gudduno kernoɓe hanke onon ɓe gudditi golɗon kerol to Gabon wonande gouvernement leydi ndi haɗi kala chef d' entreprise joguiɗo ñamale e caisse nationale mbiyata CNCS yaltata leydi ndi gam teskede yoga e mabɓe oɗo saha ene ndewe ko yewite ne fuɗɗo dogde to Côte d'Ivoire duttotoɗen hanki o ko jonde mawde yuɓɓina toon to mosquée de la mosquée moɓe mbiyata mosquée de la Riviera ɗum noon ko grande mosquée de la Riviera a toon mbiyata golfe ene tawi nder Cocody hewɓe noon taw ko julɓe wonɓe korka o saaha balɗe capanɗe balɗe nogas e jeenayyi ko jogori horde nden jonde noon teskama julɓe hewɓe gaari hettade so tawi neɗɗo hoori hanangue muti ko foti ñamde ɗo foti hadde no foti ñamirde hol sukara quantité lamɗam nebam ko foti yaade ɓandu jomum wasa wonande jomum caɗele raafi ñallude guil subaka hanangue muti ñamani yarani saɗa ñama ɗa yara holno poɗɗa yardu no poɗɗa ñamirde ɗo poɗɗa haadde ɗo poɗɗa cuude ndiyam e ñamde kala ko nden yewtere yuɓɓina toon taw ko humpitiɓe on fannuɓe kolliti yewtere nde waɗani gartam hewɓe to banggue wonande rutitade e cellal ɓalli mumena toon joolam jaɓeri paaɗen ko toon to Venezuela chef de la diplomatie Venezuela jaagoɗo affaire étrangére leydi mum yeeso loni o erima wonande laamu américain nde accitta haalaba Nicolas Maduro mo ganduɗa ko biftanoɗo taw biftini ɗum ko armée leydi Amérique dumba toon to États-Unis de Amérique France dossier Nicolas Sarkozy ko fate mbuñari kam financement ji wo ɗaɓɓirino ziso wonande kay jawo ngo wannango nde ittete jogori latade ko jeenayyi lewru mai nde hitande gonɗen beele ma itte wala ala ma acce tona heddito toon ko fate wonande pawdi frais douane Donald Trump no hollitorno ko hande fonno tigui lawɗinede wonande Cour suprême hiwti ɗaɓɓande Donald Trump pawdi ndi yinno fawde yo gay leyɗele taw kadi ko fati e banggue frais de douane Afrique du Sud Libye Tunisie ɗe leyɗele kala ngala hen oɗo saaha mo gonen wonande Algérie hoore muɗum wonde leyɗele Cour suprême momti ɗum ha laaɓi ko fati kay wonande pawdi hewdi taw koye 15% sappo jeeyi kala temedere momtama taw ko Cour suprême to Mexico gouvernement leydi ndi holliti combat gulɗo jaam moɓe mbaɗi ha wasi en fittanu El Mancho mo ganduɗa ko baron drogue mawɗo no feewi ɓe kolliti nogas e joyo koninke mabɓe wasi en fittande muɗum temedere capanɗe joyi barrage beele ɓe mbawa warde ndi gaari mawdi woni koɓe mbaɗi hen capantati jaadiɗo ndi gaari bondi warandi hen woni ko warda e mabɓe Ukraine hakkude Russie o guerre bonɗo hande waɗi duuɓi nayyi waɗi ujunnaje temedde hakkude Russie kami Moscou ko wasi pittal men taw ko koninkoɓe ganduɗa wonande kay o guerre derguiɗo kuɓeje derguiti pittali derguiti faggondu ha nde ne jokki Zelensky hande o waɗi yewtere jokkodiral to banggue visioconférence hakkude makko yoga e leyɗele Union européenne gam hande yiilade balle mawɗe no fewi no yaltiri e ɗe caɗele o guerre diñiri ken tolno hande e duuɓinayi to Iran wonande to Iran ko hélicoptère kam yen toon subaka hande o yani koye jeere wuuro woto waɗi noon yimɓe nayyi wasɓe pittal men ɗiɗo ko goto gonnoɗoy on hélicoptère kame pilote ɓen piɗɗani nofuru yani noon koye jeere lugguimaji kame fruiji commerçaɓe ɗiɗo mbasi en pittal men ko ñalawma hande o kadi seppoji puɗɗitima toon to Tehran gam caɗele wonande ko fate ɓeydugol coguji e gurdam ceerɗam e nder leydi ndi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ene wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jamal hiran hen